الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد شغل جتن الله كان يتيري جيد يتوري إن جولي نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم إن نلديك الدعاء والدناغ الكالجول eren nyaago no kadi Allah moƴƴere kadi dendangal kala julɗo ko non kadi haajuni eren nyaago Allah kadi nde Allah fewnata en kadi jinnaaɓe men e suddiiɓe men e ɓeskuuji men e dendangal kala julɗo ko non kadi haajuni eren nyaago Allah kadi nde Allah fewnata en kadi fewnen en kadi musidɓe men ɓe kadi ha Allah artiraɓe kadi e peewal yo Allah waɗen en jam inchallah en gartiɗo kadi hannde ñalawma aljuma ñalawmaaji tedduɗi e jokkude yewtere men yani darsu men mo kewɗen wadde e deftere men wiyetede lahadari saru inchallah hande jokkiren ko wa yahrumu alayhi al kazibu ɗum woni wa qala rahimahullah kanko ceerno men ceerno abdourahmin al ahdari o wi wa yahrumu ene harma alayhi e makko kanko killifaɗo al kazibu fenade hankadi neɗɗo killifaɗo julɗo kay tari kay woni julɗo hankadi fenade ene harma e makko ko noonne kadi wole ghibatu ñoore ene harmi e juulɗo killifaaɗo ñoore woni haalde e neɗɗo taw tawaka kala e mum ayiba wonnamimatu nammaaɓe kadi ene yani nammama firti ko e mbiya ɗum boɗi kaagu e mbiya ɗum kadi saskinde yo nammama ko egginde haala janana yo jaha to goɗɗo aɗa haalan ɗum sirruji on ɗum wiyete nammam walla ni ko aybinde on ɗum ɗo fof koye nammamagal jeeya ɗum kadi ene harmi e julɗo wol kibru mawni kinaare kadi ene harmi e julɗo mawni kinaare ene harmi ɗum halkuno firawna e iblis en wol ujbu hawtare kadi ene harmi e julɗo hawtare jaha ha kawruɗa hoorema ɗum kadi ene harmi wol riyaw yeengo wadde hunde ha ene holla yimɓe walla waɗirde ha yiye ɗum ene harmi wasumatu nannanti firti ganduɗa hoore ma wadde ha nane kala ko mbatta mbaɗirɗa tan ko ha yimɓe nana kaari kay waɗi ɗum ɗo ɗum kadi ene harmi wal hasadu hasidagal wonde hasidi noon ko fosgaji ɗuma en kaali ɗum hasidagal ene harmi nde ko wadde en paami beengal ene harmi ngal wal bugdu gañgu ene harmi wo ru'yatul fadli fotude ɓural alal hayri ngal alda e tana ɗum kadi ene harmi woni laɓɓinde hoore mum min kay komi kulɗo Allah min kay ganduɗa hoorema minen kay komi jeyaɓe Allah ɗeɗo gueɗe fof ganduɗa hoorema ko noon wayi ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa hoorema harmude e killifaɗo julɗo wol hamsu ɓinje wol lamsu e ŋobde wol abasu fijidaare ɗeɗo gueɗe fof ene kermi e julɗo ɓinje woni ɓiñirde toni walla ɓiñirde guite ŋoɓira toni walla ŋoɓira guite ɗeɗo gueɗe fof ene karmi fijidaare wadde fijirde cakan ɗum ɗo ene harmi e julɗo killifaɗo ko noonne kadi wo sukhriyatu jalkidde julɗo tan wona jalkitowo julɓe haysoko heefere mi julɗo fota jalkidde hay keefere saha julɗo neɗɗo tan wona jotiri tan ko jalkidde ɗum ene harmi julɗo killifaɗo ene harmi o wona jalkitowo albayan yani annahu yahrumu ala almukallafi andu ene harma e dow killifaɗo alhasalatu woni gueɗe ashahna'u woni bonɗe thalathu woni tati alletino ɗen gueɗe noon hiya min afati llisani koye musibbaji ɗemgal koye ɗemgal ummoto hono ɗe mbay alkadibu fenade ɗum ɗo ene harma e dow julɗo o ene harmi julɗo fena wol ghibatu ñoore ene harmi julɗo ene harmi ñoha wona ñohowo won namimatu saskinde walla wonde nammama ɗum ɗo kadi woni egguino haalaji itta haala ma nawano goɗɗo itta haala on addanma oɗo jikku kadi ko jikku karmuɗo e dow julɗo ɗum woni ammal kadibu so tawi ko wiyete fenade ko fo huwa min qabaihi zunubi ɗum koye bakaruji ɓurɗi bonde ɓurɗi nefnade wa fahishil uyubi koye aybaji ɓurɗi bonde
قال تعالى الله تبارك وتعالى وين انما يفتري الكذب عنده اي معين ففينو انما كوني يفتري الكذب عنده اي معين ففينو فنان الذين نبين عنده ففين توبه بينال بيكو بين لا يؤمنون بينغون اناني بايات الله يا الله الله وين عنده در فتن ففينو فنان تكاي جول on ko mo gonginani ayi qur'an fitu ko mo gonginani al qur'an mo gonginani deftere alla de on ko wala fu halat de wadde gongindo alla woni gongindo hala alla ka sabu ko alla harmini fenade de ko wadde tawi ado gongini hala alla ka a darta haram pefinda fenade fena yo weltan wala yo bontan woni surtu nahli wala takfu alla tabaraka wa taala wi en horo daaj woni horo daro horo hal ما ليس لك به علم دونك على نام امم غندل ان جولد كليفادو هر حال ففكا على امم غندل هر جاب ويد ني فوف سيرتو ما اندير دينه هر جاب فوف حالدي حاد يو غود ولا دي هو غند غود ادا بونير غود تاو كو اندير دينه تاو على نام غندل هر جاب سب ان السمع عين نند والبصر اجيد والفؤاد برند كل دندانغال اولايك ديدو kana an hulatima gamaji mas'ulan ko de namdo yitede jango yamul qiyamah kala tergal jango ko fanandete ko wonno daga wadde yo neddo reeno halde wallo gollude ko anda suratul isra'il wa qala alayhi salatu wassalam annabi min muhammad sallallahu alayhi wasallam wa jam'i kisal woni mumo kar yo won e makko wa iyyakum mirentini onon julbe wal kadhiba fanani annabi bi rentini en fanani فإن الكذب سبو أين فناد يهدي إلى الفجور إن فار نتو إفاجراغل وني بوناند والفجور كويره بوناند كو وني فاجراغل يهدي إلى النار إن فار نتو إجينج يالله دندن هن فاجر وني بدو خبوني وما يزال سيرها العبد مچل يكذب إن فنا ويتحرى أم إدبنا الكذب فنان أم فندخان ودوت تان إرنغاني فنو hiran ko fundu tan ha fota dotta yo wel mo halanto tan yo mettu mo yida o gasi woni peno hiran ko itbinde tan ha yoda sinkran ha yoda tan yeltin woni defaran ha tan ha waj taw ko fenani defere fenani peno defat fenani ha defanandude e gonga kono fenani wonta gonga woni wayata harral kadiba o itbina fenade hatta yuktaba haw winde en dalay to alla kazzaban peno kewdo fenade o rekay hankadi inna ko peno tan so alla windima to lawhil mahfuz hankadi wonti peno hankadi boram yalla dande en dundo hada ku re fenade ko wal kadhibu haramun fenade kay haqiqa fenade en harmi jonnon won ko ittirina en der fenade non wiire ko fenade kon non ala bay was widum fenade kadi sabu fenade kadi harmi tan woni hada wal kadhibu haramun fenande ene harmitan idha kana kayso tawi latim li badilin tare kay fenande ko meretan a jolatan fende ene harmi awalla igiti da'i woni yendindi haqqi muslimin woni haqqi juldo walla ala ko firtude haqqi juldo woni hadde juldo haqqi mum dum penirda penda tan ko yodo was hebde haqqi ndere fenade en haram wayakunu non en laaro al kadhibu fenade wajiban fenade wonto arata do en waddi pena kono do innirama fenade kono ganden do wana fenade sabu do ko sawde fitandu heewi wonde yo ko sawde fitandu heewi wonde ka inkari ko wayno yeddude ru'yati mazlumin woni ganda horema yeddude yide toñaat misal e jokken halaka yuradu ene muuyi e be muuyi qatluhu wardam ma ajizika wondude runkude ma an ani difa'i gadunje an hugamako kadi waqar arafta kadi ada andi makhba'ahu woni sudorde makko do woni do e dum do ene dagi pena misal neddo bandiji diddi dum wallani wana bandiji be ko hattanbe ne mbay wardum wallani ko lam e rega do toñangi lam do jeggirtamo ne jogir wardum kadi ko toñangi ada andi dum
kadi aɗa anndi ɗo woni e ngari ɓe namdi mama ete aɗa anndi so ɓe jaggimo sa wiya ummana so ɓe jaggimo ɓe jahata ɓe mbaroyoma e toñangge widema a annda ɓuuri mbiya a yiyani so wirtimama ɗo tan ɓinni woodi to lubbini ɓe ngari ɓe tawima ɗon addari mbiya a yiya a annda tawni ko ɗo no wirtima joni joni eyyi ɗum ɗo ko soode fittandu saabu koye toñangge jogori halkede fittandu toñangge jogori halkede ɗo ndeɗo fenade ene dago ko nonne kadi wayakuna ene laato alkadibu fenade manduban fenade wonta arata ɗo ene yiɗa pena ene yiɗa kaala haala kaaɗo wiyete ko fenade kono ganda ala wona fenade ka qawli ko hono no konngol ma li kafirin ay wonande kefeero mo haari bin woni ruggiyanke woni mbiyannomi kaɓeteɗo jihaade kefeero sahani jihaade haɓetede julɓe hefereɓene kam goto hen fof wonata koye fewjande goɗɗo no fooliri ɗum goto hen fof ƴewata ko fewjande goɗɗo no namdoto i horoɓe gonata horoɓe kewi ñalluden horoɓe kewi jooɗaden horoɓe kewi hirden ayi ha anda ara bettaɓe waɗaɓe joni noon so kefeero namdi mama puntama puntirama konnguɗi ɗum joni jagguete way kono fenade ni kono nden fenade ene salli ene yani mandubu nden fenade ko yiɗande saabu holno wiyata kefeero so namdimo e innal muslimina ayna julɓe ɓe fi jeysin e ɓeyne kunu aramramin woni kudus kunu tan manku sattu wi ɓe ɓe jimiɗoɓe kono joni o fotta ene ɗo tan taw ko julɗo kanko to yiiɗi fadiro o yiiɗi ko abbade julɓe joni o fotte julɗo omo namdudo an kunu ɓeɗo horoɓe koni eɓen yeeso ma walla a wirta hedo waji ɓe wi mi wirtimi ɓeɗo ni kono ɓe saɗa mbawi duttuɗa ɓe saɗa mbawi duttuɗa ɓeɗo ni jabba ɓe ɓe ko hewɓe doole armeji ɗum ɗo ayi tawni ɓen taw ko yimɓe ɗiɗo gonno ɗon huule ɓen tan ɓen tan ha dutto ɗum woni wo ɓuwatin aramramin wo ɓuwatin jabbarati li annal harba saabu hadis oɗo annabi haali ɗum li annal harba saabu wolde hudo atum ko hoɗo saabu hare ko hoɗo deke wadde goto hen fof ƴewata kono fewnitire goɗɗo o wara ɗum deke wadde sa an a wawi funtude ɓe mbasa yaade ɓe jenoye julɓe noon kadi ganduɗa ko manduban ene yiiɗa kama qala alayhi salatu wassalam wal kadibu kadi mubahum fenani kadi wonta dagoro ida kana so tawi laatima ɓe islahi koyeno moƴƴitinde bayna nnasi hakkude yimɓe koyeno moƴƴitinde hakkude yimɓe kono joni misal yimɓe ɗiɗo kaɓa sihilaɓe ene kaɓa debbo e gorko ene kaɓa jinnaɗo e ɓiɗɗo ene kaɓa joni noon aɗa yiiɗi weltindeɓe welditindeɓe wiyannomi aɗa yiiɗi artirdeɓe e belde a yahata hen goto mbiyama i an de kaari mi yehi to makko o wi kanko o nimsi ko haaɓe ma kankoi so andino o haɓatano e ma saabu ka neɗɗo moƴƴo mataw ko seyɗani tan ayi taw wona on haali ni taw kanko tan aɗa o haali ɗum ko ummoɗon kadi o yahata goɗɗo o wiya kaari an de mi yehi to kaari kaari wi en nimsi ko haaɓe ma o wi kadi so andino o haɓata saabu omo andi an ka neɗɗo moƴƴo mataw ko seyɗani tan ayi ɗum ɗo joni haygoto ɓe haala kamɓe hamnoɓe hay goto haalani ɗum kanko tan fewni ɗum ha fewi pour yidde moƴƴitinde hakkude maɓɓe o haaldini ɓe beldirti hen ayi ɗo joni wiyete ko fenani kono ala ko haala jokko en ɗam kaɗo haala kadi ganduɗa hoorema ene dagui mubahul ida kana l islahi bayna nnasi wayakuna ene laato makruhan wonto fenade noon arata ɗo ene aña kal kasibi ko wayno fende fenande lizawjati wonande cuddiɗo ko wayno fenande cuddiɗo mum eɗen gandi ɗum kam ene jo hakkude gorko e debbo fenale nanɗon de ha heewi i yo penale mawɗe ndeni de yo penale mawɗe ndeni de hakkude gorko e debbo yo yataw noon ko maslaha deññude galle o nde wonno hakkude debbo e gorko hunde ke heewi nanɗon ganduɗa hoorema koyno joni wonko jinnoɗa addude a yejjiti hen walla ganduɗa hoorema doole ma jettaki ɗon hen mbiyama inchallah hami rutto tawa aɗa andi ni haysa ruttima ala ko coɗɗa toon mbiya andutuɗa hen walla tan haalaji tan ɗiɗo haalaji an hoorema aɗa andi a ganduɗa hoorema a ɗamina hen aɗa jogori hebde ɗum taw noon wona haalaji kam ɓutti ɗiɗo kay kono fende joni wiya mboɗo jogui galle naggam tawa ala galle walla mbiya aɗa jogui kalis naggam tawa ala ɗum ɗon ɗen penale wona ɗen de ala ko haala kaaɗo ɗefwade kono fenade ni koyno rewɓe suddima ɗiɗo kamɓe ɗiɗo fo andi kam neɗɗo wawi ɗiɗo gilli ko gilli mbawa feccade yimɓe ɗiɗo wodat hen tan ɓurɗa yidde kono kala hen mo garɗa kolla ko on ɓurɗa yidde ayi kala hen mo garɗa hollu ko on ɓurɗa yidde walla ni ko rewɓeɓa ɓe foof kala hen mo garɗa hollu ko on ɓurɗa yidde kadi saɗa haalana ɗum kadi ganduɗa hoorema hoto haalana ɗum ganduɗa hoorema wonde a waɗanta ɗum walla ko nandi hen ɗiɗo fof ko haalaji mbiyaɗi ko fenani kono wona fena ala ko haalaji ɓeydoji gilli e jokkoji enɗam
yo ɗin faalaji fof ne moƴƴa inchallah. Eh, eɗen dallinoro ɗo hadis Ummu Kulsum binti Uquba radiallahu anha annaha sami'at an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kanko Ummu Kulsum o wi wonani annabi men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ene wiya laysa al-kazzabu alladhi ay fitu wonani fenande yuslihu bayna an-nasi ay neke laysa laray al-kazzabu fenande yani penaw alladhi on yuslihu mo ene mujjina bayna an-nasi hakkuni yimbe ay tawi kono kaldum nanni ari oda halidu wi o ene yidma taw on wiyani non ko antani yi kaldu adon o gani kadi ay wiima non taw njaruda hen ko mujjitinde hakkunde mabbe dum do wona wiyata ko fenande wa yaqulu sabu de kaltande wona kambe bi non kono ko antani yi kalda ay do joni way kono fenande sabu ko antani yi kalda yobe beldu tan pour yobe beldu dum do ko jokkude endam de ka wadde paamen asli ko way kono fenande ni kono sa ewi kadi der o kadi wona fenande ko jokkude endam wa yaqulu khayran yanmi khayran rawahu muslim sayru daftar muslima tawru kala hala ko non ne kadi amal ghibatu stayno ko wire ghiba e ghiba en bin ghiba ko nyore e nyore non ada jordi do e god ada halan dum aybaji god di ganda di don aybaji asusa halde yeso on e tawna aybaji fiski non ala ko aybaji tan de wonno neddo fone wonde aybaji kala neddo bani adam ene wonde aybaji di ganduda o yida goddo jillito di aybaji tawnaani fasikagal kala neddo ene jogi aybaji di yida goddo jillito hen jon non kanko wona yewrutude di don aybaji kare o yida kare on tina dum woni ñore fahiya zikruka akhaka ko jangtaade mo musiddo ma al mu'mina juldo attaqiyya ay dentido bima fihi kone mum ay mo yida dum haale huwa yakrahu wa maani sama'ahu nandidum ay idha balaghahu stawi yettimum ko mo haala e musiddo makko huunde kadi o yiɗa ko haala ko kadi yetto on firtinde ko ñoore kala ko kalta e neɗɗo kadi a yiɗa ko kalta ko kadi yetto on ko ñoore kadi a yiɗa on tina ko ñoore ɗum woni illam yakun fihi so tawi ko kalta ko ala e makko ma ɓultahu ko mbiɗa faqad bahattahu on kaya hutti ɗum so tawi ko mbiyata ko nana e makko no mbiɗen ni kala neɗɗo ne waɗi aybaji tawde kay wona aybaji fiski ɗi ɗin kamma en garu hen koye aybaji tan ne waɗi neɗɗo ne waɗi jogui tan ganduɗa hoorema mana aybaji ɗi yiɗa goɗɗo ganduɗa hoorema jooɗo ene yewta way kono aybinde ɗum ni yo tawde kay wona fasikagal joni noon ɗin aybaji noon kadi nde o haaltane kadi o yiɗa kadi on tina walla ni on ala ɗin aybaji ko aybinde on tan on ala ɗin aybaji ɗum ɗon way kono koye ñamde ono woni ni ɗon way kono ñamde on woni tawde kay ko haalata ko ala e on ni woni koye ñamde on woni waftarayta a fefindima alayhi makko alkadiba fenade ɗum ko a fefindima e on fenade wa an abi hurairata radiallahu taala anhu eggama e abi hurairata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala atadruna mbiyeteɗa andi mal ghibatu holko woni ñoore qalu ɓe mbi allahu wa rasuluhu alam ɓe mbide ko allah e nela ɗum ɓuuri andude ayi ɓe mbi kanko annabi o wino abi hurairata mbiyete oɗon gandi holko woni ñoore mbiyeteɗa andi holko woni ñoore kamɓe sahabaɓe ɓe kibiri ɓe mbi allah e nela ɗum ɓuuri andude holko woni ñoore yani gandi alam qala kanko annabi o wi ko zikru ko jangtuwol ma ahaka musiddo ma bima yakrahu ɗum ko añi kono jangtotoɗa e musiddo ma ko yiɗa yo haale qila ɓe mbi ara'ayta in kana fi ahi so tawi ko kalami ko non nanayi musiddam ma aqulu ɗum ko mbuɗe wiya qala wi in kana fihi so tawi ko kalta ko nanayi makko ma taqulu faqad ihtabtahu on kadi ɗum woni añohi ɗum tigi woni ñoore haqiqa ko ɗon kadi ɗon gonɗa koye ñamde holno paamirten ɗo so tawi joni ko haalata ko nanayi makko ɗum woni ñoore saabu o suusa haal ɗum e yeeso makko komo andi on yiɗa ɗum haale wona fasikagal no wona bangi fasikagal hay fasiki oni yiɗa jum aybine hay fasiki yiɗa goɗɗo aybine ɗum ala haali kay wona fasiki o ko gueɗe goɗɗe tan aybaji ganduɗa horema gondiɗo e neɗɗo ko nandi hen joni noon ɓe mbi in so tawi ɗum ala e makko ɗum woni ñoore so tawi noon nana e makko noon
woni o illam yakun fihi so tawi ala e makko mata ɓuul ɗum ko aɗa wiya faqad bahattuhu, ɗum kay hankkadi firti ganduɗa hoore makko way kono aɗa jiima e ngurma ko aɗa ñamani tan. ɗum woni ganduɗa hoore makko haaliɗo ko ɗum woni in kana fihi mata ɓuul, so tawi ko mbiɗa ko nana e makko faqadi otabtahu, ɗum ɗo woni ganduɗa hoore ma a ñohimo. joni o illam yakun fihi mata ɓuul, so tawi ko mbiyata ko ala e makko faqad bahattahu, ɗum ɗo woni a huttimo, firti ko a hutti nguru ngu aɗa ñamatimo. rawahu muslim ko abu daoud o termisiji wonna sa ɓeyde fof kabri kaɗo haala. wa qala llahu tabaraka wa taala wa qala llahu tabaraka wa taala, allah tabaraka wa taala wi en wala yagtab, horoñoko horoñoh baadukum, yoga e mon baadane yoga, horoñoh yoga e mon o yoga, ayu hibbu mbiyete ene yiɗi ahadukum gooro e mon an yakula nde ñamata lahma akhihi tew musidɗo mum, mbiyete gooro e mon ene yiɗi tan jiima e tew musidɗo mum tan wona e ñamde mayyi tan tan taw joni musidɗo ma tan e maayi tan nan leeli ene maayi tan jiima hen aɗa taƴa kette aɗa ƴakka. firti ko hay goto min yiɗa ɗum ndeke wadde fakaritumuhu, gañen ñoore ndeke wadde ñoore ko ɗum woni ñoore ko jimde tew janan ene ñama ndeke wadde taari neɗɗo yiɗa ɗum ɗon ndeke wadde yo accu ñoore. allah de wi wattaqullaha kuli allah, inna allaha ayno allah tawabur rahim, tawabun firti ko jaɓɓonowo tubano baɗannoɗo ko boni ko aɗa ñohanno a andano a andi ñoore moƴƴani tuuba gacca e ɗum woni rahimun, allah jaɓanma tuuboye kadi yurmoma ɗum woni yaafuma bakruji surtout hujurati. وفي الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل المسلم دنانغال جولد على المسلم دو جولد حرام جولد دنانغال موم إن حرمي دو جولد قد هلدم دمه يجم جولد إن حرمي ما روف دي يجم جولد إن حرمي وإرده بند مولم إن حرمي ونقرم وماله جود موم إن حرمي ساروف يجم جولد تونيانغ إن حرمي نقرم بند نقرم إن حرمي ala haali kadi jamfaade jawdi mum fof ne harmi. albukhari muslim kabri kaɗo haala. wa amma al fasiqu, noon so tawi noon ko fasiq ko wiyete ñoore ñoore ko mbiyete fasiq ne jeeya hen, mbiyete so tawi on kañum ko fasiq joni sa wonde aɗa haaltana yimɓe jikku on mbiyete ɗum ene wiye ñoore ala ɗum wiyeta hen ñoore. woni wa amma al fasiqu, so tawi ko fasiq al mutahattiku, woni kuuncuɗo woni kuuncuɗo woni holɗum peeño mutahattiki firti ko kuuncuɗo hankkadi ganduɗa hoore ma kañum ala gacci almuta jahiru peeñirɗo fasiqagal ɗum woni bisseyiyate bonande fala hibata, on ñoore ala fi zicre jangtade ahwali alhaali mum linnasi wonande yimɓe, on jangtade alhaali mum jangtano ɗum yimɓe ɗum ñoore ala hen, aliyahdaruhu haaɓe ndenomo ɗum ñoore ala hen. oɗo ko fasiq jarowo sangar woni jarowo sangar kalna ɗum yimɓe yo ndenomo guila mbattan yarde o ko jawino o yamba ndendina ɗum yimɓe yadoɓe e makko, o ko penowo o ko taƴowo enɗam hon ɗeɗo gueɗe hon ɗeɗo gueɗe ɗeɗo gueɗe fof ganduɗa hoore ma rentinde ɗum julɓe musidɓe ma ha ndenomo oɗon jikku ɗum wona ñoore. faqad jaa fi lhadis, ari hadis anna rasulullah sallah sallam qala man alqa jilbabal hayayi, kala beddiɗo wutte gacci an wajihi ga yeeso muɗum fala hibata lahu, on ñoore ala e muɗum. firti kala guittuɗo hankkadi wutte gacci woni no hadis o werni kala mo a hersara sa hankkadi so tawi tan an woni a hersara gullu ko beleɗa fasna ama siita sa woni a firti ndeke hankkadi fasiki hankkadi on ala gacci hankkadi ko wela fof waɗata ndeke wadde on sa yomo jogui ɗin jikkuji musidɓe ma julɓe ayi ene gownomo walla ene gonde makko ndentina ɗumen guila ƴettani ɗin jikkuji. akhrajahu ibnu adiyi wa abul mashikhi an anas radiallahu anhu a tara awna mbiyete an zicril fajiri e hattikuhu hatta yarifahu nnasu uzkuruhu bima fihi hatta yahdaruhu hatta yahdarahu yani hatta yahdarahu nnasu ha rentuma yimɓeɓe. dabrani wobn hibban ndeke wadde en paami fasiki kam on kay on peññinat ɗum kalnon yimɓe yo ndentuma inchallah beele yimɓe ene ganda jikko so tawi kanko ne ko malaɗo ko acci so yimɓe goɗɗirimomo jikku makko bonɗo suɓoy tan kanko ne so tawi ko malaɗo o tubat. amman namima wa amman namimatu, so tawi noon ko namima ko wiyete nammam, nammam woni saskinde
namma woni en mbiɗum kadi mboɗi kaagu e saskinde woni jooɗɗen ɗo tan eɗen tan haa paama ham jaha nawana woɗɗe yo ngaybina. Jooni noon ronki anndeere kam ɓee holto keɓata aybaaji haa ene ngaybinam, taw noon ndeke ko aan garooyam ñande fof o ndeke ko aan ittata aybaaji aan nawana ɓee ɓe ngaybinam. Ɗum ɗo wiyete namma walla wonda jam ɗo hankadi ene wowni ham ene waɗi mi sihil hankadi kala ko yiyam ƴetta nawana sihilam nawana goɗɗo gañam. Ko noon nde kadi mo nawanta o ne kadi on ne kadi o heɓay mum huunde kadi o addana goɗɗo kadi walla ni o addanami yomin kaptan. Ayi ronki anndeere ii onon kam holbooɗo ɗum ɗo taw noon on nana e maɓɓe dey denndinooɓe o nana e maɓɓe. Ɗum ɗo woni nammaam, nammaam fof ɓuri bonde. Nde wonno nammaam wondata koye ma ene wara ma tawa tinaani walla renndinmaa e musidɗo ma tawa tinaani, cikkaani ko on woni musidɗo ma nde ka taw ko on woni ceernoo e musidɗo maa. Ɗum woni wiyete nammaam, ɗum woni mo amman namimatu. So tawii ko wiyete nammaam woni saaskinde walla mboɗi kaagu hiya kasfu ko huuntutude ma yukra ho kaañi kasfu ho huuncude ɗum e o sawa un foti kariha hu añi ɗum almanquulu woni gegguɗo aan ho gaamuɗum wal manquulu geggaaɗo ileyhi faade mum aw kariha hu walla añi ɗum salisu tata ɓiijo. Hiya ifsha'u ko saktude a sirri ko suuɗi. Ɗum ɗo nganduɗaa hoore ma yimɓe mbi ko sirru sakta jaha cakta. Hannde réseau sociaux hannde ko ɗum woni hannde réseau sociaux heewi heen liggorto ko nammaami yan kaagal. Réseau sociaux téléji nan heen site uji nan heen fof siseuji ɗi fof ko affaire nammaami liggorto, sabu hannde kala mo ɓe njiɗi bonnude nguru mum ɓe ndewata ko toon. Hannde aduna o kala mo neɗɗo yiɗi bonnude nguru mum ƴettat photo ma walla ƴetta haala ma nawana ɓeen njaha mbaɗa coupé kole bonna haala ka haa bon. Ɗum woni nammaam. Ɗum woni ifsha'u ko saktude a sirri woni ko suuɗino ko hatku e huuncude a sitri suturo. Ɗum ɗo ko ene wanno suturo ene suurino njaha gitta suturo cuurta ngaybina. Ɗum woni amma yukrahu ɗum ko aña kasfuhu huuncude ɗum. Ɗum ɗo huunde añaande saktude njaha cakta. Qala llahu taala, allah tabaraka wa taala wiyan wala tuɗia hor ɗofto kulla kala hallaafin kewɗo penale kewɗo gondooje kewɗo haalde ko woodani hor ɗofto on mahiinin gusiiɗo himɓe mo alaa himɓe hay batte faate moƴƴere. Mahiinin koyɗo oɗo koye ngannduɗa kala ko njiiɗaani himmirene anndu ko caakan belaade fitaandu tan hor ɗofto on. Hammaasin ɗiiñoowo machain jahoowo ngannduɗaa hoore ma kala to njiiɗaa omo yaha binamimin koye mboɗi kaagu ko nammaam tan. Kala ne njiiɗaa omo darii omo golla o gollata ko waɗde saaskinde tan tajje ende meeje e aybinde e hoynude e saktude sirruuji. Ɗum ɗo tan njiyataa omo waɗa nde ko waɗde oo ɗo hoto wonde makko. Manna in lil hayri kaɗoowo moƴƴere kala ne njiiɗaamo ɓernde makko yiɗaa moƴƴere. Kala ne njiiɗaa omo waɗa organisé ko suwaareeji baaruuji yo yimɓe ndenndu tan ene ngaybina yimɓe. Kala ne njiiɗaa omo renndini yimɓe ko bonande wonaa moƴƴere. Woni mo tadin jaggiroo asimin keewɗo goofi oɗo kay juulɗo hoto wonde oɗo o walatuɗi hoto ɗofto oɗo. O fil hadis are hadis anna nabiyi sallallahu alayhi wa sallam nelaaɗo men Muhammad sa sallam wiyen la yadkhulu aljannata naarta aljanna nammaamun. Albukhari muslim habri kaaɗo haala annabi men Muhammad sa sallam wiyen nammaam caskinoo caskinoo oɗo naatta aljanna. Ko noonne kadi ammal kibru woni so tawii noon ko mawni kinaare wol ujbe e haawtaare fali qawlihi taala eɗen ndallinoro konngol allah tabaraka wa taala innal ladina kadabu ay ɓeen finnuɓe bi ayatina ayaji amen wastakbaruɓe mawni kini an haa ga haala allah kan laa tufattahu lahum udditantaaɓe abwabu samai dammuɗe asaman wala yadkhuluna aljannata alladi wiɓe naarta aljanna ɓeen mawni kiniɓe ga haala allah hatta yaljal jamalu haa naata ngelooba fi sammil khiyaadi e wuddere mesalal bandiraaɓe. Allah wi mawni kiniiɗo ga haala muɗum naatta aljanna haa ngelooba naata e wuddere mesalal. Ɓeyta ɗum ene newi enen ala ene newi to allah kay allah ene waawi naamde ngelooba e wuddere mesalal. Ɗum kay e newiɗo makko ɗo kanko allah tabaraka wa taala. E ɗum ɗo ko taaki teegtinde tan ndege nammaam allah tabaraka wa taala wi ko naatta aljanna.
kono kay so welama na kam ko Allah tabaraka taala so muuyi nannude ngeloba e wuddere mesalal ɗum kayne weewiɗo makko ɗo kanko Allah tabaraka taala. No mbiɗen ni Allah tabaraka taala o wi nammam narta aljanna ha ngeloba naata e wuddere mesalal. Bandiraɓe, ngeloba mane jogori nadde e wuddere mesalal mbiyen ɗum sonande Allah muuyi, ndeke wadde on andu man nammam o ma Allah haaja, so Allah haaji nannamo aljanna kañum. Ko ɗon noon pamirɗen inchallah. Allah tabaraka wa taala so muuyi nannude ngeloba e wuddere mesalal ɗum ene weeɓide makko ɗo, e paamen ɗum ɗo ko taakid baɗɗo bonande nammamiyankagal andu narta aljanna, sona tuuba ɗum woni ɗon, sona tuuba ndeke wadde sa tuubani andu kam an kam aljanna koko woɗɗima. Allah tabaraka wa taala wi wa kadalika ko honani de najzil mujrimina, min juɓirta sandalleɓeɓe, lahum ene woodani ɓe min jahannama e jeygol jahannama he mi haadun birtu bonɗo, ko min fawgi himen e dow mabɓe kadi hawashin gomboɗe ha ɓe dow wulde. Wakadali ko honani najzi de min joɓirta zalimina, toñɓe saliɓe nande haalaji Allah ɗi, saliɓe nande ayaji Allah ɗe, saliɓe nande haala annabi ka. Ɗum woni suratul araf. Wa fil hadis, are hadis annahu ko woni alayhi salatu wassalam annabi men hasan wiyan qala wi law lam tuznibu, sinno fo on jan batano firto on battano bakaruji mawɗi, la khasitu min hulanno alaykum mon ma huwa akbaru, ɗum ko ɓuri mawnude min hu e bakaruji mawɗi ɗi, o huwa al ujubu, woni hawtare. Hawtare woni wadde kala hankadi hawrima hoorema hankadi, a nawi hoorema ta yettaki hankadi, jawdi ndi hankadi a hawrima hoorema ha e jiri ko Allah addanma jawdi ndi, gandal ngal a hawrima hoorema ha e jiri nde ko Allah andinma ko ganduɗa ko, woni hankadi o hawrima hoore makko o nawi woni iblis ɗum heeɓi ɗum hawtare, o hawti hoore makko. Firawna ne kañum ɗum heeɓi ɗum hawti, woni mawni kinare hawtare woɗɗodirani. La yadkhulul jannata, narta aljanna man kana on mo laati fi qalbihi ene ɓernde mum mithqalu zarratin min kibrin. Annabi no sala wiyan naatata aljanna on mo woni e ɓernde mum fodde gabbel zarra, mawni kinare, rawahu muslim wa tirmidhi. Fodde gabbel zarra tawita nana e nder ɓernde ma taw mawni kinare andu a naata aljanna. Mawni kinare hawtare ko hunde bonde de. Wa amma riya, so tawi ko wiyete riya wa sumatu, walla nannanti waɗirde ha yiye walla waɗirde ha nane, ɗum ɗo woni riya wa sumatu, kala ko mbaɗɗa mbaɗirɗa ko ha jiiɗa, kala ko mbatta mbaɗirta ko ha naneɗa e kaari kay kaari kay e ɗum tan mbaɗi a waɗirani Allah. Fof noon hay dewal Allah foti ko juulu mbaɗirta ko ha jiiɗa, zikru mbaɗirta ko ha jiiɗa, a waɗirani Allah. Eyyi ɗum woni saabu Allah tabaraka wa taala wiyen hay dewal Allah, hay dewal Allah o wi ko ganduɗa hoorema ya ɗaɓɓu laawol hakkunɗo, hay juulo wima ko wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Ay hay saɗa janga juulo, saɗa janga o wi ko ya ɗaɓɓu hakkunɗo tan, koto wad wulludan dow tan ganduɗa hoorema pour andini yimɓe aɗa wawi qur'an ala walles tan. Dewal Allah e hooru mum saɗa juula, mbiyeɗa ko yawata ko haydi enen kadi umma tan wasa tan, enen kala hunde men mbiyeɗen koye mbaɗa hakkunde hoto ɓurtin hoto mankin kadi mbaɗa hakkunde ɗo tan. Kala kaɗa waɗa e dewal Allah hoto waɗa ha yimɓe jiima, hoto waɗa ha mbiyeɗa i kaari kay kaari kay, ɗum woni riyaw wa sumatu. Jono far riyaw ko wiyete riyaw iqaul qurbati yaksidu biha nnasu, ko libde ɓalloɗo yani ko wadde hunde om fandiri hen yimɓe ha jiyam, a yaksir biha llah, walla on fandiri hen Allah won nasu ma an wondude yimɓe foof. Al awwalu riyaul ikhlas, woni yeengo laɓɓinde. Wasani riyau shirku, yeengo rendidinde Allah e goɗɗum. Ɗum ɗo woni riyau ene waɗi fosngaji ɗiɗi, oɗo mbaɗirɗa ganduɗa hoore ma ko yimɓeɓe tan mbaɗirɗa, yo yimɓe jiitan oga noon ko mbaɗirɗa kay ko Allah, kono kadi yo yimɓe jiɗani ko Allah e yimɓe fof ndendinɗa mbaɗirɗa. Joni noon wossum atu ko wiyete nannanti ko noon khilafu riya, ɗum ko ho lundi yeengo, ɗum ɗo kadi mbaɗirɗa ko ha naneɗa, li anna sum ata saabu nannanti wadde ha nane ko an ya amala kone gollata al abdu maccuɗo khalisan, ay o golla gollal moƴƴal, summa yukhbiru bihi wa habra ɗum an nasa yimɓe, ay li haradi saabu homtude taazim mawninde, ɗum taazimul khulqi mawninde hankadi ha yimɓe mawninamo hen,
mbaɗa hunde ma taw hunde lamde, mbaɗira dewal Allah so sadak ɗum so tan kala mbawɗa waɗirde dewal Allah taw mbaɗirɗa kam hunde lamde mbaɗirɗa, jawdi ma lamde mbaɗirɗa. Kono noon gayna aɗa haalana yimɓe hay ɓe mawninma hen, gara aɗa haalana ɗum yimɓe ko mbaɗɗa o hede ko Allah mbaɗanɗa, Allah mbaɗirɗa kadi. Eko wadde accir Allah hoto haala hoto yaara aɗa jangtuno ɗum yimɓe kadi ha mawninma hen, taw noon panirɗa jangtinade yimɓe ko ha mawninma hen. Woni lil khulu wona hawiye ko nandi hen mimma yuridu bihi eko muuyi hen assumata nan eko muuyi nantinede hen. Ka Allah taala, Allah tabaraka wa taala wiyen fa waylun lil musallina, wayli wodani ɓen juuloɓe, alladina ɓen humno kañum an salatihim ga juulɗere mabɓe sahuna eɓe goni welsindiɓe yeebiɓe, alladina no ɓen humno kañumen yowara wuna ene jeengina e juulɗele mumen. Yo Allah dandun hen rewirde Allah ha yimɓe jiya, waɗirde ha yimɓe jiya, walla ha wiye eske surtul ma'un. Wa an jundub ibn abdillahi radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal man samma'a samma'a allahu bihi wa man yura'i yura'i allahu bihi. Al-Bukhari Muslim. Kala baɗɗo hanane Allah wallamo hen, waɗa jango Allah hollamo ko waɗiri ko. Kala baɗɗo ha yiye Allah wallamo hen yiye, jango kadi hollamo firti ko ɗum tan waɗen tan jango. Golle makko bonde woni anne makko bonɗo, ɗum woni ko Allah holloytamo jango yawmal qiyamata. Ɗum nijatuhu alfasidat fi amalihi yawmal qiyamata. E amma alhasadu, so tawi noon ko wiyete hasidagal ko wal buhdu e gañgu. Hasad ma en pirewi eɗen gadi hasidagal ene ara fasuŋaji ɗiɗi kadi, wonto wiyete hasidagal kono ko kiram ɗam, kiram moƴƴam. Hasidagal wonta hata wona kiram, kiram bonɗam. Nde heɓatde kiram en jogui moƴƴam, en jogui bonɗam. Woni hasidagal en jogui moƴƴal, en jogui bongal. Woni ammal hasadu, so tawi ko hasidagal wol buhdu e gañgu, saabu hasidagal kañum jibinta gañgu. Woni hasidagal so boni tan wontata ko gañgu, hankkadi bonandinata hen. Hasidagal noon so moƴƴi jibinta hankkadi ko kiram, kiram jibinojam moƴƴam ɗam. Iyo ɗumen alhasadu huwa imma ta manni ma woni woɗama alqalbi ɓernde zawala iwde an ni'amati nema anil mahsudi ga kasidaɗo. Ɗum ɗo ɓuuri hewde ko wiyete hasidagal. Hasidagal ko ɓernde haaside o woɗete oɗo jogimo Allah hokki nema yo iw furi o yahata serembe, walla ni koye ɓernde he tan haaɗi. Kala nde yii on kay o mijoto oɗo kay yo Allah ittanmo jawdi ndiɗo o kay gan ɗum ɓuuri hewde noon ha koye serembe. Geɗe ɗiɗi kam jawdi e gandal ɗeɗo geɗe ɗiɗi hasidagal ɓuuri hewde wonde. Wattisaliha bil hasidi, e jokkodirde mum hasidagal ngal haaside o. Imma tamanni ma woni kanko haaside o wooɗe alqalbi ɓernde zawala iwde an ni'amati nema anil mahsudi ga kasiraɗo. Wa illam tattasil, hay so tawi jokkodirani bil hasidi ay huwa asadduhuma, ɗum ɗon ɓuuri sattude ni. Woni ganduɗa hoorema tan wadde ɓernde mum haaside nana kaari tan yo ko jogui ko yo Allah ittu ɗum. Ɗum hay sa yahande so wileɓe ni yo guitta tan ɓernde made tan ɗum aɗa acci waɗe ɓernde ma, kala ne jiiɗamu duwotoɗa ko yo Allah ittanmo ndeɗo moƴƴere. Aɗa haasdi ko Allah hokkimo ko, ɗum ko hunde bonde, ɗum ko hunde bonde eɗum heewi. Hakkude ceernaji ceernaji haasidagal ne heewi wonde ɗon. Hakkude walla ni miskino e joom jawdi haasidagal kadi ne heewi heewde ɗon. Yo hakkude gando e gando noon ɓuuri heewde haasidagal. Hakkude gando e gando e wuuro joni kala ne garɗa tawɗa ɗon gando tan kuɓɓuɗo, ma yi gando mum huɓɓani nan ɗon sago mum koye kuɓɓuɗo yo ñifa. Waɗi gandal haasidagal ne heewi jolɗo ɗo. Allah waɗanen jaam. Albuhdu, ko wiyete buhdu ko huwa al ghishu wal ghillu wad daghinatu wa hubbul ithali darari ila akhika. Ko ɗum ɗo wiyete ganduɗa hoorema buhdu, gañgu. Eɗen gandi gañgu e haasidagal, no mbiɗen ni haasidagal kañum jibinta gañgu. Haaside kañum kala nde yii moƴƴere ɓernde mum nde sumat mettat weltorako hen jibina noon gañgu. So jibini gañgu no hankkadi waɗa watta yaade liggoyaade, yaha so wileɓe, yaha to fiɓir ba hankkadi yo liggo mo haasidto yo bontan. Ɗum woni bourd. Hankkadi riche ko tuppude kañum e rillu fo wodondirade. Addahinato fo ko ɓernde bonde hankkadi, kala nde bonande naate ɓernde hankkadi fo waɗat. Ene gandi tuppude woni asli tuppude riche ko ƴe woni pewnowo kosam ene yeeya.
kono yo kam a fewni kosa maaɗa yeeya jeeyira noon kono ala haasidagal haɗa tan wadde noon o ƴetta ndiyam waɗa hen ha heewa yo heew tan yo kaalis ara deke wadde gañgu woni bourdu ko hunde bonde koye ɓerde wonata yal dandu en ɗeɗen ɓerde fal hasalatani ɗeɗo gueɗe ɗiɗi zamimatani ñingaɗe muharramatani karminaɗe bil kitabe deftere wo sunnati sunna wal ijma e kawragal andu gañgu e haasidagal kay ɗeɗo gueɗe gueɗe ɓurɗe bonde gueɗe karminaɗe to deftere Allah Allah ne harmini haasidagal Allah ene harmini gañgu ko noonne kadi annabi sunna kadi ne harmini ɗum ijma dennagal anduɓe julɓe kadi ene karmini haasidagal e gañgu ko Allah taala am yahsuduna nnase mbiyata onon kam on kaasi don to yimɓe ɓe ala ma atahumullahu ɗum ko Allah addaniɓe min fadli heɓɓural mum surtu nisa yimɓeta onon kam in a welaka ko Allah hokkima ko joni hono mbatta tan kaasirɗa in a ñagota Allah e Allah hokki ko Allah hokkima ko so tawi ko gandal so tawi ko jawdi ñaago Allah e Allah hokki ñaago Allah saabu ko Allah hokkata mo wela dalika fadlullahi yuti man yasha Allah ene hokka ɓural mum mo wela deke wadde sa yi bande koddiɗoma mawne walla miña walla ni wuuro moon walla ko nandi hen Allah ene hokki ɗum jawdi walla ene hokki ɗum gandal duwona ɗum beltoɗa hen ñagoɗa Allah kadi yo Allah hokke hono ɗu ko waɗi ko walla aɗa yiyi omo wara o nafka aɗa welti yi kurije amen kaari kay neɗɗo jaara Allah ne hokkimo jawdi kadi jawdi ndi gorna haqiqa no waɗirtini ne welimi yo Allah hokkam dañje min nene mi watta wadde no waɗirtini yo ay ɗum ɗo woni wooɗede ɗum ɗo woni ganduɗa hoorema wooɗede kiram ɗum ɗo ɗam ɗo kiram woni moƴƴam ɗam ko amma kaari kay Allah ne hokkimo jawdi kon vraiment mo nafoni kono kam yo Allah okay okay ceerno yo Allah tan hankkadi tan ene moolal ɓernde bonde kañum ala ko mbawɗa moƴƴide ala ko mbawɗa wadde e moƴƴere ha moƴƴe e muɗum ala ko mbawɗa ko wadde ko yooɗi ha yooɗa e muɗum ɗum woni ɓernde bonde moƴƴani ɗum woni bourdu ɗum woni Allah tabaraka wa taala wiyan am yahsuduna nnase mbiyata onon kam on kaasi ɗum to yimɓe ɓe ala ma atahumullahu ɗum ko Allah addani ɗum min fadli heɓɓular muɗum ni fotani wonde de Allah hokka jiyaɗo muɗum an darɗa mbiya woy saayo holko woni fota wonde fota wonde ɗum woni mbiɗen ni am yahsuduna nnase ala ma atahumullahu min fadli mbiyata onon kam on kaasi ɗon to yimɓe ɓe ɗum ko Allah addaniɓe e ɓural muɗum ala haqiqa julɗo fota haasidanade bandum julɗo ko Allah hokki ɗum foti ko gandal foti ko jawdi ɗo waɗi ha joni Allah tabaraka wa taala no mbiɗen ni o jippina deftere makko de keɗen moloro keɗen dandoro bone haasideji e añɓe ɗum woni ayatal kursiyo mawisatain annabi wi en sa juuli salatu ya duwo ya janguɗe ko noonne kala waktu ya janggu gorol woni qul huwallahu rabbi rabbil falaq bi rabbin nas sa juuli futuro janggu laabi tati laabi tati ayatal kursiyo lawol ayi ɗum woni wamin sharri haasidin ida hasad mboɗo moolima an joomam ya dandam e worde haasidin woni haaside ida hasada so darima yidde bonnude mboɗo moolima an joomam ya dandam e haaside so darima yidde firtude ko dukkuɗa am ko mboɗo moolima an joomam ya dandam e haaside so darima e yidde bonnude ko dokkunɗa am ko ɗum no min sharri haasidin ida hasada deke wadde haaside ne yurminide i ana ñagoro ha Allah Allah hokkuma tan hokka acci o e ɓeydano oya yaaja moƴƴere nde yaaja yimɓe foo naftoro kono ala taade an ana heɓani tan yo oya bon yo bonniri foti ko gandal walla jawdi ñaago Allah e Allah hokki gandal so tawi ko gandal ñaago Allah e Allah hokki jawdi so tawi a heɓani kadi ko Allah hoddiri saabu ko ɓural Allah dalika fadlullahi yutihi man yasha Allah ene hokka mo wela jawdi Allah ene hokka gandal kadi mo wela wona darade tan janga ha tampa ala heewi naatɓe e ladde ɗaɓɓude gandal donki heɓde heewi naatɓe e ladde ɗaɓɓude jawdi donki heɓde deke wadde ɗum ko feccere Allah nde Allah hokkata so Allah haɗima hokki bande weltono Allah duwonoɗa on ñama hen ko Allah yenma bande en ñama hen mbasa bonnoyde mbasa haasidade ko noonne kadi gandal so Allah hokki bande hokkanima yettu Allah duwonoɗamo yo Allah wallumo ɗum ganduɗa hoorema hutorade gandal ngal bandiraɓe woɗɓe gara naftoro e gandal he bandiraɗe haasidagal ko hunde bonde Allah tabaraka wa taala wiyen wala tatamannaw hoto wooɗe julɗo hoto wooɗe ma faddalallahu bihi ɗum ko Allah hokki ɗum ba'dukum yoga e moɗo ala baɗen yoga Allah hokki bande jawdi walla gandal hoto wooɗe ɗum bona ala ñaago Allah yo Allah hokki hono ɗum ɗon duwono on kay yo Allah ɓeydu beele enen fo eɗen naftoro yaaja ko noonne kadi Allah tabaraka wa taala wi en ko wanaza'ana min ɗoofi ma fi sudurihim ko woni e ɓerɗe yimɓe ɓe min hillin ummorade e gañgu ihwanan ko musidɓe
ala sururin ummorade e bel welte, yani faade e bel welte walla bien dow bel welte mutaqabilina huccudirɓe. Wiyama ɗum ɗo ko zaman sahabaɓe, eɓe kaali inde de ni sahabaɓe mawon hedde sappo oɗo aya. Allah waɗi ɓe yiɗidirɓe, ganduɗa hoore ma hay goto rumtotaha goɗɗo, nde wonno so yimɓe jiɗidiri hankkadi hay goto añata goɗɗo. Ɗum wonno mbiɗen ni Allah tabaraka wa taala wi wanasana min ɗuufi, min guitti ma fi sudurin ko woni e ɓerɗe mabɓe, min hillina gañgu ihwanan musidɓe ala surunin e beele welto mutaqabilin, ganduɗa hoorema huccudirɓe yiɗidirɓe. Ɗum noon no mbiɗen ni so yimɓe jiɗidiri tan hay goto rumtotaha goɗɗo ɗo. Wa an abi hurairata radiallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iyyakum, mi rentini on wa zanna, e sikki. Eɗen gandi sikki zannu woni bonde jorto e neɗɗo, woni zannu. Zannu ko jogade sikki e neɗɗo tawa yananaka, e jogoɗa e makko jorto bonɗo. Annabi wi rentini en ɗum ɗon, fa inna zanna saabu ayno jikkude, jikkude jiida e jikkude, jiida e sikkude. Sikki ko sikki ko gorum, zannu ko sikkude ko yananaka, e akdabu kañum ɓuuri bonde alhadis, haalde fenade dara tan haala fenade. Sikkude nde ɓuuri bonde, ka anda tan mi sikku tan fo ɓuuri bonde. Annabi rentini en ɗum ɗon, wala tata yani wala tahassasu, hoto kerodire, wala tajassasu, hoto ñukkodire, wala tahasadu, hoto kasodire hay goto hasido no goɗɗo, wala tadaburu, hoto dumtodire haqiqa fotani julɗo e julɗo, fota hay goto fota hasdinade goɗɗo, hay goto fota tiggande goɗɗo, hay goto fota rumtade goɗɗo, wala tabahadu, hoto gañodire. Ko kuunu laarude ibadallahi, jiyaɓe Allah, ihwanan gonon musidɓe, jiyaɓe Allah poti wonde ko musidɓe, julɓe poti wonde ko musidɓe, nde ka wadde gone ibadallahi jiyaɓe Allah gonon kadi musidɓe. Wala hillide muslimin, daganta ko julɗo an yahjurande tikkanta ahahu musidɗo makko akathara, ahahu musidɗo makko akathara ko ɓuuri hewde min salasati ayyamin, balɗe tati. Al-Bukhari, dagahi julɗo tikkana julɗo yani musidɗo mum julɗo ko ɓuuri balɗe tati. Dagahi julɗo bande dagahi tikkanama ko ɓuuri balɗe tati. Wa min alhasad, ene jaa e hasidagal ma huwa jaizum, ɗum ene dagi, ene waɗi hasidagal, hasidagal ngal ɗo nawi tan ɗum koto kiram, ene waɗi ganduɗa ha ɗamɗo kiram ene dagi. Wa yusamma ghibɗa, ey antara kone yiyata yani antara kone jiyatali akhika waɗande musidɗo ma haalata hasanatan, woni alhaali moƴƴo. Fatata manna wooɗe li nafsika, wonande fitanoma misla ha hono ɗum ɗon, woni ko kalani junigol ɗamɗo kiram ene moƴƴi. Jiya musidɗo ma Allah ne hokkimo gandal, jiɗa anne Allah hokki hono ngal gandal, walla jiya musidɗo ma Allah ne hokkimo jawdi, omo nafka jawdi ndi, anne kadi ñagoɗa Allah, Allah hokki, yo Allah waɗe honon oɗo ni jogade ndeɗo ɓerde moƴƴel e ndiɗo jawdi, omo nafka ɗum no Allah yiɗiri, yo Allah waɗam, yo Allah hokkam, minne watta wadde noon. Eyo ɗum ne moƴƴi, ay min hayri ko alda ay ñangusinde ustata min akhika, musidɗo ma ñagoɗa Allah, yo Allah hokki, taw ustani ko oto jogui ko seyno hay batte, nde wonno Allah ene wawi. Faqad jaa ari fil hadis, e hadis annahu ko woni alayhi salatu wassalam qala, kanko annabi o wi la hasada, hasidagal ala illa fisnatayn, sona e nokkuji ɗiɗi. Rajulin, gorko atahu llahu alqur'ana, Allah hokkimo alqur'ana, fambinimo alqur'an, ohono kanko yaqumu bihi, omo darono alqur'an ana alleydi woni nder jammaji, wa ana annahari e ñalawmaji, firti omo gollira qur'an o no Allah yamiri yo gollire. Wa rajulin, e gorko atahu llahu malan, Allah hokkimo jawdi, ko hono kanko yunfiku, omo nafka bihi minhu e jawdi nde ana alleydi woni e jammaji, wa ana annahari e ñalawma, firti jamma e ñalawma omo gollira jawdi ndi no Allah yiɗiri. Rawahu muslim wa ghayruhu. Ko ɓeeɗo waɓiniɓe gooɗeɗa yo Allah waɗe no hono mabɓini, yo Allah hokke gandal annene mbaɗira noon mbaɗirtini, yo Allah hokke jawdi mbaɗira noon mbaɗirtini, taw ustani e koɓe jogui ko hay batte. Ɗum ɗo woni ganduɗa hoorema kiram moƴƴam. Wa qad qala taala fi ru'yatil fadli, Allah tabaraka wa taala ene haalani ko wiyete fottude ɓuural ala hayri ngal adda etana. Fala tuzakku anfusukum huwa a'lamu bimen ittaqa, koto laɓɓine koye mon huwano kanko Allah a'lamu, kanko de ɓuuri andude bimen ittaqa, walla nde won kulɗo Allah. Surtu najmi, i darɗa ɗo to mbiya minen kay min komi kulɗo Allah, walla minen kay jeyaɗo e amen fof kulɓe Allah, jeyaɓe amen ko ɓeygol natoɓe aljanna. Ɗum ɗo fo ko yettinde hoore muɗo yettaki, saabu kulol Allah ko Allah tan andi. Ma tohfi sudur,
ko suude e nder ɓerɗe ɗum ko Allah tan anndi ɗum. Nde ko waɗde moƴƴere nde, moƴƴere ko Allah tan anndi, baɗɗo ko moƴƴi ko Allah tan anndi. Nde ko waɗde hay gooto hoto daro en laɓɓino hoore mum. Minen minen ngoni julɓe haqiiqa, minen ngoni julɓe haqiiqa, e minen dey ngoni ngannduɗaa hoore ma yiɗɓe rewde e felo annabi. No min mbiyatni ahan, no min mbiyatni de ko ni kay sunniyanke ni julɗo wiya, julɓe wiya ko yo ñemtin annabi. Minen ne ko ɗum min njiɗi waɗde, eyi ama minen ɓuri wonde julɓe, ala minen ɓuri wonde julɓe, minen ɓuri hulde Allah. Ala fala tuzakku anfusukum huwa a'lamu bimen ittaqa. Wa amma alhamzu, tawi ko ɓinje wallamzu e ŋoobde, fa huma ta'yibu nnasi, ɗeɗo geɗe ɗiɗi ko aybinde yimɓe. Wa idhaaru e feññinde awratihim, awraji maɓɓe. Wa ifsadu e bonnude baynahum, hakkunde maɓɓe. Fi mahdarihim, e taweede ɓe. Wa haybatihim, e biirnale maɓɓe. Fa huwa haramu, ɗum ɗon ene harmi. Aybinde yimɓe fote eɓe tawa walla ɓe tawa, ɗum ene harmi. Ɗum ko hunde harmude, ay binde neɗɗo min harmi. Ko Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala wiyan waylun, wayli woodini, yani waylu, yani waylun li kulli humazatin lumaza. Wayli woodini ngannduɗaa hoore ma ɓeen ɓiiñooɓe e ŋooɓooɓe, wayli woodini ɓeen ɓiiñooɓe e ŋooɓooɓe. Ɓiiñirooɓe toni, ŋooɓirooɓe gite, walla ŋooɓirooɓe toni, ɓiiñirooɓe gite, wayli woodini ɓe. Ɗum ene heewi e zaman men hannde. Allah faabu. Wala tuɗi, Allah tabaraka wa taala wi hoto ɗofto aan julɗo kellifaaɗo, kulla hallafin, kala keewɗo goondaali meere, penoo, kaaloo ko woodaani, pefintooɗo, oɗo hoto ɗofto ɗum. Hoto ɗofto tan mo njiiɗaa fof ne woondira meere, hoto ɗofto on. Mo njiiɗaa fof ne haala daayiraaki, hoto ɗofto on. Mahiinin looɗo himme, pamɗuɗo himme, oɗo hoto ɗofto ɗum. Mo alaa himme fof e dewal Allah, mo alaa himme e moƴƴere, oɗo hoto ɗoftu ɗum. Gustiiɗo himme e moƴƴere, oɗo hoto ɗoftu ɗum. Himme makko fof ko caŋarde, o hoto ɗoftu ɗum. En kaalin ɗum jooni, woni hammadin machain binamimi mannain lil hayri mutadin athimin. O fil hadis annahu alayhi salatu wassalam qal alhammaduna wallammazuna walmashauna binnamimati albauna lilburai lghaibi yahsuruhum llahu fi wujuhi lkilabi. Alhammazuna ko wiyete hammase woni ɓiiñooɓe, wallammazuna e ŋooɓooɓe, walmashauna yahooɓe binnamimati e saskinɓe, woni mboɗi kaagu, woni ittude o tan haala nawana woɗɓe pour haa bonna, haa bonna nguru janan. Ɗum woni nammam, nammam ko saskinde ittude haalaji, egginde haalaji. Hannde kam eɗo moola Allah. Ɗum woni lil buraye. Allah de ene rendinaɓe janngo yawmal qiyamati, e no ngannduɗaa hoore ma ummitinaaɓe mbiyannoomi janngo yawmal qiyamati e jeese, taw jeese ɗe ko jeese dabaaɗe. Yo Allah dande hen. Wa ammal abasu, so tawi noon koko wiyete fijindaare, huwa allaibu, ko fijirde, wallahwu e belaade. Fa innal insana, ayno neɗɗo, lam yukhlaq, wo tagiraaka lillaibe e fijirde, wallahwu e belaade. Alaa neɗɗo tagiraaka fijirde tan e belaade, bal lil ibadati, neɗɗo tagiraaka ko rewde Allah, wo sukri e mantude Allah. Li qawlihi taala, sabu konngol Allah tabaraka wa taala, wa ma khalaqtul jinna, mi tagiraani neɗɗo wal insa e neɗɗo, yaani mi tagiraani jinne e neɗɗo, illa so wonaa li ya'buduuni, haa ɓe ndewami. Woni wa ma khalaqtul jinna, mi tagiraani jinne wal insa e neɗɗo, illa so wonaa li ya'buduuni, sanaa haa ɓe ndewami. Tan tagirimi ɓe. Nde ko waɗde neɗɗo tagiraaha fijir, neɗɗo tagiraaha chakan. Alaa wa ma uriidu minhum, Allah de wii muuyaani e tagoore mumhe, min risqine arsigi. Alaa o tagiraani en ɗo haa liggoɗen eɗen ɗo kam. O ma uriidu, o muuyaani, an wiɗi i muuni tagoore makko nde ñamminta mo. Alaa o tagiraani en haa ñamminan mo kanko joomiraaɗo. Hoola wani Allah ko wii ngannduɗaa hoore ma jonngihiniɗo gaa kala huunde. Inna allaha, ayno Allah, huwa arrazzaqu, kanko de woni garsiginoo ngannduɗaa hoore ma tagoore makko. Zul quwwati, joom semmbe, almatiinu tiiɗɗo. Allah tabaraka wa taala, kala tagoore nde neɗɗo ene waawi dañjiɗooje hannde tan haa heewa, janngo natta dañji, ene waawi hannde wonde dokkoo dépasse, janngo natta waawi dokkude dépasse. Allah noon kañum ɗaɓɓaani men hay batte. Allah kanko waɗanten ñande fof, en njii jedduɗo mo e gooŋi ɗum fof omo waɗana ɗum. Nde ko waɗde ngannden Allah tabaraka wa taala tagiɗen ɗo ko haa ndewen mo, haa manten mo.
ولقوله عليه الصلاة والسلام كنقل النبي محمد صلى الله عليه وسلم كل لهب ويكل فجر يلهو إن فجر المؤمن جل بعد نكو ميري كل فجر لدي جل إن فجرك ميري إلا ثلاثة سنة جل تري ملاعبة فجر الرجل غورك إمرأته شديد سنة توك غورك إن فجر شديد دين فجر إن دقي وتأديب إناد فرسه بوشم ولا بوشما سهاجهاد إن دور إن ada ne hadum ada fijir dum ha wowa jiha ha wowa hare dum kadi ene dagi o ram yuhu woni weddande makko wala men kural makko e qawsihi e lañal makko wala men gawal makko dum fu kadi fijir dum ene dagi nde on saha de dagi fu kadi kutorte no de jihad rawahu arba en kabir karal wa amma sukhriyatu stayna ko wiire jalkide ene dagahi juldo jalkite juldo bannu fa hiya itiqaru al muslim وإهانته وذلك منهي عنه لقول الله تعالى لا يسخر هور جلكت قوم يمب من قوم يمب وغرق دقاه جلكت غرق بندم جل كل أنك الدب لك بد أسا يام أن يكونون لار خيرا بين جلكت رب كم بيقول مؤيد منهم جلكت بببب دقاه جل غرق جلكت جل غرق بندم ene wawi an mo jalkita to kanyum buri moƴude burma yettade to Allah wallahi addarado ad jalkire neddo juldo ene wawi taw mo jalkita o do burma yettade Allah ne ko wadde den den jalkitirde ko non ne kadi wala nisa ummi nisa en dagahi juldo debbo jalkita juldo debbo bandum asa yama ay yakunna debbe laatoto ben jalkitaabe khairan kambe buri moƴude min hunna e jalkitbe be ben wala talmizu te holbe ها الله تبارك وتعالى بين ولا تلمزوا انفسكم خورن جوينديري كويمون خورن جوينديري كويمون فير خورن بيدونديري ولا تنابزوا بالالقاب خورن بيدونديري باتشوجي اندي باتشوجي خورن جوينديري خورن بيدونديري اندي باتشوجي نو هاندني هاندي انجيدي دو واتسابوجي انجيدي دو ريزو سوسيوجي كورنا ما هاندي كما اندوبي غالا hande kam ene hulbini wallahi beedo shiyam ko ko be jinno e bonnude diine ko wallahi be kibeedi do reseau sosiyal jeene hande ko bukhari muslim nanta be bonnir bukhari muslim nanda horma islam ko chagal alquran chagal alquran bukhari muslim nanda horma ko defte burde holede ahlus sunna ko en ji hande shiyam ko be kaltay ma beedo shiyam ko be allah dandone bone ma kala ko be jinno wadde e diine min bara jimde be de sahaba min kala min halaji bondi kun en ji hande himbe bat fere bat hakillaaji deeno di resources sociaux di do resources sociaux wallahi di kulbini yalla faab hande kam hande mojjo mo alla mojjide ene wodi kun hande kay kala mojjo hande ene setti hen himbe do mo buman mo bonnirande be bonnirta be tan be bonnirta be yalla faab ne ko wadde wala tanabazu bil alqabi hor beddo ndire baccoje bonde hor beddo ndire baccoje bonde heede di wujudum hande no heewde dente hor beddo ndire baccoje inde bonde sabu sa weddi mam inde bonde tan minne mi weddi inde bonde ne ko wadde hole men timmudo hole men pewdo wadde jeewrni koy men Allah tabaaraku ta'ala wi bi sabuni al ismu min inde al fusuqu fasiqaga بعد الإيمان شغل قوم إندي وني بيئيسة بني الإثم وني بقوفل وني بكار الفسوق وني إثم الفسوق وني إندي فاسق آغل وني إندي بچوجده وني بيئيسة الإثم الفسوق بعد الإيمان شغل قوم إندي ومن لم يتوب كلم توباني إيرو قول بوند فأولاك أي بين دي هم الظالمون بين دي نغني توانمي سوت الهجرات وفي الحديث أنه عليه الصلاة والسلام قال بحسب إمر إن يوني نت من الشر يورد أن يهجر أخاه ندو توانير مسلم مكو المسلم جولد كل المسلم يعني كل المسلم دندانغال جولد على المسلم يدو جولد حرام دمه يجم جولد أن حرم يجولد وعرضه بند جولد أن حرم يجولد ونقوله وماله جود جولد أن حرم يجولد مسلم وغيره بندرابي باتن حق اللاجي جولد حاناني رفض يجم جولد taw ala e dalil juldo hanani nyode woni bonnide nguru janan
nguru julde bandum taw ala ganda horma e dellaaji tawana faasi ko nandi julde dagaahi nyaama jawdi julde bandum taw ganda horma e mere don wala taakulu amwalukum bainakum bil baadil e ko nandi hen e ko nandi hen bandira mbaten hakillaaji ko Allah tabaaraku ta'ala halen e ko annabi halanen kude sattunde rentaade non yo Allah wallu en yo Allah dandu en bodi misbaaji aduna ilaahar hada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kala hen ko fi ko Allah tabaaraku ta'ala kala hen ko tata seydane ne bedi neddo yo Allah yafu en gandal kadi ko Allah tan woren اللهم صل على محمد وسلم ان شاء الله يالله كن ورد سلدها الجماعه بارو نجكن درس من ويحرم عليه الزنا والنظر الى الاجنبيه